Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Natanon ekko men no pamirta masɗe nde wonno ko masɗe ɗe ɓuri tidde ɗum saabi eɗen mbaɗa hen yaha garta ha Allah walluma paamaɗe. Sa faami masɗe ɗe tan a foftima ay ko ni masirte a waɗi alli fa gayni dow ga so waɗi ni woni a, les woni i, a faami. Joni non so waɗi ni waɗi hakkude ɗo waɗi ni woni u, wadde joni a nani i nani, dow ko a, les ko i, ɗo ko u. Joni non so waɗi ni kadi ni ɗiɗi dow woni an, ɗiɗi les woni in, ayde so waɗi ni woni un, ayde nayi. Joni non alif ɗo so waɗi ni ko kowal wona aa, sidda non ala kowal alif kono no waɗata ko ha wona mande darinde. Nden noon no wayno a heɓi ɗo henno goo ɗiɗi tati nayi ɗi gasi. Ɗo heɓi ɗo henna an in un, ayde ɗo ko aa, ɗo ko aa. Joni mbinomo noon portal dow fodirte ko alif walla alif jowiɗo walla alif taƴƴo. Mi winoma portal les fodirte ko juburi ya walla yanara walla yurit. Mi winoma tural ngal ɗo fodirte ko wow taƴƴo walla wow. Toɓɓel ngel ɗo toɓɓirte ay ngel toɓɓel ngel ɗo, ngel toɓɓel ko porgel kono waɗa alif joyi dow muɗum ko ni foti. Ɗo masɗe ma jiiloto kala harfere dokkeɗa ɗo masete. Ɗo ko a, i, u, aa ɓe gasi. Ɗo ko an in un gasi. Ɗo ko polle ko wayno wiide a, pogal les ko wayno wiide i, tulal ko wayno wiide u, toɓɓel ko wiide i. Ɗo ko wayno kala ko fate porgal a ɗo yalti, kala ko fate porgal i ko ɗo yaltata, kala ko fate porgal u ɗo yaltata, kala ko fate porgal e nani ɗo yalti. Ɗega poɗata, ɗe poɗata. Ɗo tan poɗata portal dow, portal les, tural. Toɓɓel ngel ɗo e oɗo nandi ko jahata, wata walle wata walla. Ɗo tan taskoroɗa haqqille ma wasa woɗɗoyde aɗa jiiɓoyo e masɗe ma. Ɗo so ɗiggi tan kadi kala masgal masan mami ka jahowo. Joni mi ara waɗama ekko seeɗa mi waɗa yaara. Joni ay bajorɗo ay ɗo so woni dow wi ba, les ay woni bi, so waɗi ni wona bu, so waɗi ni wala waɗi ni eni nandi ko jahata. ab ay ari ardi wadda heɓi ɗo henne ba, les ko bi, ni ko bu, ni ko ab, ni ko ab. Joni non sa waɗi ni ban, sa waɗi ni ben, sa waɗi ni bun, ayde gasi. Saɗa fooɗa mbaɗani ba,
ay bi, ay bu, ay be, ay bama gasi. Kala ko jangete e ba ko ni foti andu tan pottal dow ba e bi. Yeru mum so waɗi ni ko ba, waɗani bi. ɗon tongita mamaɗa dow tan dow ba les bi. nayi ɗo tan haqqille ma suroto waso woɗɗoyide aɗa jiiɓi haqqille ma o watte ko par hello hello. ɗo noon ko hatan jiya masɗe ɗe seɗe jangoya taw annatama hankadi a hollama masɗe ma nani. ɗo ko a, ɗo ko i, ɗo ko an, ɗo ko in, ɗo ko u, ɗo ko un. aa aa ɗo ko polle, ɗo ko porgal, porgal, porgal. ɗo noon mbawata andude yaadundu. ay ba bi, wadde ay ba bi. ɗo ko bu, ab, ab, ay nandi. ɗo noon ko ban, bin, bun. kala ko wayni ko ban, kala ko wayni bin, kala ko wayni bun. ɗo ko polle ba, bi, bu, be. hankadi en mbaɗi ekko heddo jangde hankadi waɗe alluje alluje eɗen jara alluje ɓuri yawde. alluwal kala harfere mum hankadi fawe eɗen jokka hankadi jangde men. sa rewidima ko mbiyango tan joni mbatta jangande hoorema kako winda. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. ko musidɗo mon kiɗe mon saabu Allah Yaya Ly Kala Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamin. on jarama, wassalam.